الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم صاد كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون أيها المسلمون سورة الأعراف كتير مدد آية جوي إن وينو nde ari firde ha ɓeydo labde ko suratul an'am suratul araf sa jolama mbiya hende suratul an'am adiɓe nde koɗe cimoje ɗiɗi ɗe ganduɗa nde to waɗi aqaid dosɗe diina o e dendagal islam o ndeɗo ari seɗɗina feññina nde ari nde sarhina suratul araf yani e nder nelal muhammad salawatullahi wa salamu alayhi qissaji annabaɓe noɓe mbadde yimɓe mumen e ko suratul an'am jogi e feññinde tagore nde no allah wi huwa alladi halaqakum min tin e feññinde leƴƴi jawtuɗi ɗi kam ahlakna min qablihim min qarn e dow ɗo e jantade nelaɗe ɓe e limde ko heewe maɓɓe ɗum ariɗo ene seeri e haalande men qissa adama qissa annabaɓe e leƴƴi maɓɓe hono ɓe mayiri ko ɓuri yodde subhanahu wa taala e nder nde ɗo simore inchallahu taala si en batti haqqillaji tawi en janggat wona en ƴeewat tawi en janggat wona en ƴeewat inchallah ma en dañi hen fayidaji ɗi ganduɗa e nder suratul araf e toɓɓude suratul an'am ɗe jottoɗen ma'idat ha garen suratul nisa jottoɗen ali imrana pen bagara inchallah ina wayno hanti tuggude ɗo fewi bagara ina ɗesa fot tuggude ɗo feede birdinnasi kono tuggude ɗo fewi bagara joni ko hijibaji sappo e joyi heddi kono noon ɗiɗo hijibaji sappo e joyi ko ndembini ko koɗi mofti ko koɗi kaali ko ina ɗesa ummade ɗo peeta birdinnasi so batti haqqillaji tawi mbiɗen en janggat wona en ƴeewat inchallah ma en keɓ fayida e nder suratul araf e kadi oɗon gandi l'araf ko luural sernaɓe kono enen so allah jaaɓi sen gari en mbatta ɗo luural ma leer laaɓa tawa ko allah haalani hoore mum ko rasul haalani hoore mum ko holko woni l'araf allah wi alif lam mim ɗeɗo karfeje bindiraɗe ɗe ni karfeje ɗe kewi façon-ŋaji waɗeni no wona harfere wotere ko nande qaf ko nande nun e wona karfeje ɗiɗi ko nande hamim ko nande yasin ina wona karfeje tati ko nande alif lam mim ra alif lam ra ina wona nayi ko nande alif lam mim ra
ina wona hedde jaa joyi walla nayi ko nande alif lam mim sad o ko nayi alif lam mim sad ɗeɗo karfeje saɗa janga ɗumen a jangatɗe ko laaɓi a wiyata alif mbiya lam mbiya mim mbiya sad a moɗaniradde noon alif lam mim sad cimoje ɗe daiman wa abadan ko ɓuri hewde cimoje qur'an ene udditira ɗeɗo karfeje ɗe ganduɗa adiɓe ɓe wonen heɓɓe hen baraji wonen heɓɓe hen bakkat wiɓe ɓe koɓe ndendina ɗe Allah keeɓi bakkat wiɓe ɓe allahu alam honono salafu salih mbiyan noni ɓen keeɓi baraji kono noon kala ɗo tawɗaɗe an ɗalib an jangowo e an janguinowo kala ɗo tawɗaɗe hoɗe pindina janguinowo ko jogori haalede caggal majje ko woto ɗum faato mumo sika tan karfeje taƴƴe ɗe kalama ko jogori jokkade e majje ko wattu haqqille ko ɗum woni e heɗe fof noɗe poti so wona hen nayyi so wona hen tati keddiɗe ɗe fof de kaala ko qur'ana rewi hen sona tati ko nande kaha e alif lam mim ghulibat rum e alif lam mim ahasiban nas ye tati ko heddi ko tuuɗe haale ko qur'an jokkoto hen ɗum tagi kala ɗeɗe kaala wattu haqqille siko ɗe gasi tan ko jogori jokkade ko holko ɗum jogori won subhanahu wa ta'ala wimen hande kitabun ko deftere ay alif lam mim sad kitabun mana mum ndeɗo deftere unzila ilayk nde jippinama e ma hode ummito jone hono sifori jippinade ummade to Allah hode timmini daraja ma e daraja ko jippina e ma ko kono ma ala an muhammadun sallallahu alaihi wasallam ko jippinamane koye hono mu ala kitabun unzila ilayk fala yakun watalato fi sadrika e ɓernde ma harajun ko ɓitti min he qur'an ko ɗo haɗi men nande qur'an ɗo haɗi men ɗum wawde fala yakun an jangowo qur'ana o masalan an muhammadu mo qur'ana telli o e an ummatu muhammadu jangowo qur'ana o fala yakun fi sadrika minhu fala yakun fi sadrika harajun min woto daña deftere qur'ana ko ɓitti ɗergel ma ngel haɗa haaɓa wota haaɓ wota dañ qur'ana ko tikkuɗa wota dañ qur'ana ko cekɗa wota dañ qur'ana ko kaɓɗa yo ɓernde ma nde uddito woto ɗergel ma ngel ɓittu mbasa ko heewi fala yakun fi sadrika harajun min sino ɓergel ma ngel ɓitte qur'ana ana famatade ina wayno seɗen ɗum janga jangaten ɗum tango yo gas joni joni piileɗa alpha mbatta nande inde nde so woni lebbi ɗiɗi sa namnama aya ndeeƴa mbiya addanam deftere walla mbiyaɗa tafsiru dana ingal ngal tawa jangirɗa nde ko habde haɗa doga ha ceerta hen ñande ceertuɗa hen on mbade an onon ummatu muhammadu wote mbaɗe noon joguiɗo bitigui yode lelo e bitigui mum joguiɗo galle yo aflode joguiɗo oto yo waɗ hen ɗo joguiɗa tout yo kamilo won yeesa ma fala takun fi sadrika harajun min wota daña ɓerde ma ko ɓitte qur'an ha donka jangude ɗum eto jangude ɗum sika andi a wawa jogo kaami so deftere fonde amma
siga amma gasi cooda gaji sami si adi cooda tabara hada yahara seese hada wawra seese hano jottoyiɗa yonde ɓurma wel njumri yonde ɓurma wel suukara yonde ɓurma welde keyɗuɗo janɗo maafe ɗe ngannduɗa mbo wona añan defiɗe tawi no jogii ko waɗe heɗe haɗa yanana mbo wona añan so defi maafe ɗe keyɗu so yane moƴƴi ko ɗe gona seeɗa kono so ɗe keewi min de mbeɗa sikki so añcani maafe kam no jooɗo balɗe tati o yewnani subhanahu wa taala wi ya muhammad woto dañ ko ɓittuma fala yakun fi sadrika harajun min e jeertenirde qur'an woto won fasinte bawɗo layde mbiya aɗa layana yimɓe tawa kalanta ko ɗemgal ma layan yimɓe qur'an al indaru bi wal iblagu bi yettinir yimɓe ɓe qur'an jeertinirɓe qur'an siko goto gonɗan waɗa daawa yottam kaɗino e jungo ka etoto wiide ne fiya propagande uji ne wawa haalde yo fetta aya qur'ana noon naata heɓa wona ɗumen wasa haalde ko yiɗi ko wasa haalde ko mettata kalanteɗo ƴeewa ko hokkata ɗum baraji ƴeewa kalanteɗo naftorta keɓa baraji laabi ɗiɗi ya muhammad fala yakun fi sadrika harajun min a yamirama ya yottinde maɓɓe muñ ko ndoniɗa ko haɗa rondi annabagal haɗa rondi nelal haɗa rondi qur'an muña kama sabara ulil azmi min arrusuli fa inna allah maak hono no ibrahima muñirno yottini hono no nuhu muñirno yottiri hono no moussa muñirno hono no isa muñirno an watti joyi ulul azmi muña muñal maɓɓe allah fawima dongal ngal a wawa dongal ngal hono ngal meeɗa wi aduna holngal allah fawima yottinde sagalay yimɓe jinneji yo gandu goonga la budda kawra e lebte kawra e dartede kawra e yuwede kawra e konterede ɗeɗo gueɗe fo ina mbaɗɗinma ya budda wota ɓerde ma nde ɓitto hono no allah wima e nokku goɗɗo to suratul hijr wa qad na'lamu annaka yadiqu sadruka bima yaqulun allah wima ɓe min gandi ɓerde ma nde no ɓitta koɓe mbiyata ko to suratu nahl allah wima toon ko wasbir wama sabruka illa billah wala tahzan alayhim wala takun fi dayqin mimma yamkurun ɓe ngel ma ɓittu allah wima to suratu hud fala allaka tarikun bada ma yuha ilayk wa da'iqun bihi sadruk an yaqulu lawla unzila alayhi kanzun aw jaa ma'ahu malakun innama anta nadirun wallahu ala kulli shay'in wakil allah wima ni allah haalani men ɓerde ma nde na ɓitta ɓittugol ɓerde nde a yittat ɗuma yeeso ma goto mon hootat ɗo yetto tan jama mumen juula waɗa ɗabdi yiwe tan mettina wala yakun fi sadrika harajun min mettinde yo ɓerde ma nde yaati beltoɗa aɗum noon tagan ma ɗum andude ko janngude qur'an sa jangi qur'an ani ne nelaɗo wadda e ko nelaɗo yamira ko ganda bolugol ɓe rewi noon ganda no jooɗoriɗa kono sa janggani qur'an a hedditima tan aɗa jogui no jalluɓe woɓɓe nan hen tan jangata kono wi ko julɗo kon noon jangata hokkini noon wina haala diina goɗɗo wi ɗum e ummo noon hono ñaldata walla wiɗa e sa haali ɗo min mbanma ko boni hamin nanta haala maka wona ƴettoga ko sawrumo fo ayi wala yakun fi sadrika minhu haraj ma taw joni nanon ɗum de so allah jaaɓi subhanahu wa taala wi ya muhammadu alif lam mim sad unzila jippinama ilayka kitabun unzila ilayk fala yakun watalata fi sadrika e ɓerde ma harajun min litundira bi jeertanir nde tan wa dicra lilmuminin waram ka nde tan wajato julɓe on nani de wa dicra ka nde tan siftinta julɓe wona defto mbiyete ko hisnil hasini en wona defto mbiyeteɗo ibnu muhayyabi en dara tan no leemto gulaali ene faɗi maaro ɓendu ko wona ɗum
wona deftere ndede kon dagaygol akhbar wona biyeteɗo badel zuhur wona biyeteɗo riyadu salihin la li tundira bi jertanir nde wo zikraka nde wotere siftinta lil muminin nde wotere heddi ko wawa siftinde julɓe kalata toon ko yidde ceerno deftere fof no tawɗano wallifa kalata toon ko yidde jomum saabu deftere nde wallifte nde jomum ene yiɗa so yiɗi tan haalata ko yiɗi ko walla no aña haala ko añi ko walla no tikki haala tikkere mum walla no welti haala weltande mum qur'ana noon waɗaka de heggode fala yadiqu sadruka harajun min li tunzira bi ko ha jertonira nde wotere wo zikraka nde wotere siftinta lil muminin kala deftere wonde nde kalɗa ka majjinat julɓe kala wonde nde layɗa majjinat julɓe subhanahu wa taala wi nde ɗo deftere jippinama e ma ya muhammad ha jertomirade yimɓe ma dendagal aduna o ina siftorono nde yimɓe iman siftorgol ɓe naftoro ɗum caggal ɗum allaare men alif lam mim sad kitabun unzila ilayk fala yakun fi sadrika harajun min litundira bi wa dhikra lil mu'minin hol woni mu'minin hol ɓen goni mu'minin hol koni mu'minin ay pular gonɗinde hol ko woni gonɗindede allah hol ɓen gonɗinɓete allah hol ɓen gonɗinɓete allah ɓe ko ɓen goni ɓe allah wi ittabi'u ma anzala ilaykum min rabbikum ma unzila ilaykum min rabbikum aynayi woni julɓe ɓe ko ɓen wiyaɓe ittabi'u do firtoto e pular neko ko cawnde kini ko cawnde ni pote keɓeɗe onon layat enon layat ittabi'u jokke sigala jokki neɗɗo keedotamo ko yeeso walla ko nofu julɓe haɗɗanɓe mbiya ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum jokke ittabi'u wala tabtadi'u ayi mbiye ɗon ko jokke wote puɗɗe jokke tawɗon koko lelna tawɗon ko maafe ina mbaɗa ha pari ina rotta ha moƴƴi coɗorɗam na adda sarbetaji coɗorɗe cabuɗe fof pari ala ko heddi sona coɗoɗa siga soɗima ko waɗɗe ma ko ñamde sa gasni coɗoɗa mbiya alhamdulillah ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum ko ni qur'ana wi en wa dhikra lil mu'minin ɓeɗo mu'minina siga tawi koɓe allah wiɓe ɓe gol wiyaɓe ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum jokkude kam wona ni wona cawdi de wona yeeso de wona yaada teppitami paɗe jaaha ɓooya jaɓɓama e teppere taƴa faɗam ala wona noon accu ha jiyaɗo jaɓɓumiɗo jaɓɓaɗo on kono siga wi aɗami bokño taƴami paɗe a jokkika ala nelaɗo nonna qur'an ene heedi yeeso mum joom qur'an o ne heedi qur'an o yeeso ko unzila min rabbikum ndeke rabbi nana ko ummi ko nanara ina toɓɓi mouhammad yettimo mouhammadou ko yettimama faami ɓe pamnataɓe yo kenno keesi mbaɗaɓe mbaɗa mbiyaɓe mbiya jahaɓe jaaha daroɗaɓe daro leloɗaɓe lelo ɓornaɓe ɓorno ndesaɓe ndesa kullu shay sallu kama ra'aytumuni usalli hudu anni manasikakum ƴette am no ndewirton allah menen qur'ana wi subhanahu wa ta'ala wi ya muhammad ittabi'u jokke ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u batti haqqillaji ko simore aremo wala tattabi'u wote jokke
min dunihi ko wona qur'ana ko wiyete ko awliya hono ko ɗum wiyete pula ndeke waliyi jokketake homo suusi wiide noon mbo wona allah minen tamen min jogii waliyaɓe allah wi wala tattabi'u min dunihi awliya ko wiyete waliyu towasu wan noon gooto fof winnande tanum ko waliyu kono noon allah witani woto jokke noon hay goto woto jokkutani hay goto woto wimo salamu aleykum saabu o nelaka yimɓe o wona annabi qur'ana yanata makko abadan qur'ana sa rottan wiyetamo ko rentota gañade ceerno mbiɗa hoore ma ka yettima daraja wali ka ballowo allah ko allah waɗa fof no mettuma ko allah waɗa fof aɗa seka an woni wali ɗum noon sa jokku ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u wote ndewte wote cukke wote ñemtine wote tawte min dunihi ga makko kanko subhanahu wa ta'ala e deftere makko nde annabi makko ko mbiyaton ko awliya kono noon holko reftini hen dalilan ndaw kon pamɗi haqqillaji ko onon pamɗi haqqillaji min allah mbeɗa haala hoɗon pettanoomi kaari est ce que kaari a bajji kaari ma dawi bongo kala pettanaɗo peɗeli yehi lahara min ka yartu hesbirke ma yi yiitanima fo ñii ɗum allah wi qalilan ko seeɗa ma tazakkaruna ko gandi to kole non pamde ko ciftorto mata ngala ngandiji mata koye mon de ko mata ngel ɗo koyen ɗum mata ko beñe woni toon wona ngandi qalilan ma tazakkarun atadakkur woni yiide nande faama anda lawol gotol haqqillo mofta ɗum qalilan ɗum ɗon to ala hen ko seeɗa ma tazakkarun ɗum noon ayyuha almuminun ذكرنا ذكرى للمؤمنين مؤمنين ولي اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا وتنجك من دوني كلا كونا قرآن وتتوتين سنو ودي ما في مبتد نيامي سا نيامي نياما بوني سنو ودي خالص رينا وتا لوناد نو تشولل لونورتو e gawri jom yilde onon gandi cholel siko soñi oɗo neɗɗina sali gawri mum jogoni en tawi o yerti en guese makko ɗo hono ngel jogori wadde si ngel longima en ngel wonoyta ko wufre jomum moɗa hamɓe ngel moɗa e allah bonni ngel cofel no safi cofel fof ngel renaki gawri yilde moɗeɗa ɗum noon kala darnuɗo hoore mum e yeeso allah wokkade wiide yo yiye no allah yirani e rasul mum e deftere mum billahi amayi قليلا ما تذكر سبحانه وتعالى يا أيها المؤمنون وتننج ولا تتخذوا من أنفسكم أي وتننج كويمون وتننج كويتكو الشياطين بيدو أولياء في سيد نيت بيدو مغانا من بيدو بيانا منكو يوسوسون لكم خلي بيانا منكم كولياد يتفيو كوجي من تطلب ɗoftoɗeɓe kala ko ɓe ɗaɓɓiri mon ɗoftoɗeɓe fima yarmuna minkum kala ɗo ɓe mbawi weddade mona majjere hoɗon ñemtina hoɗon mbaɗa bidaji e diine hoɗon lelna ñawoje karmuɗe e ñawoje ɗon mbiya ɗe ko jaguiɗe ɗe ko karmuɗe hoɗon cikka ganduɗa heɗe ɓuuri andude yimɓe ɓe yani ɓe mbiya mon na waɗɗi ñemtinon ɓe on ngala waliyaɓe ɓeɗo danda mon ñande ñalawmaji jobdi bakkatuji ne jaafe e ñalawmaji ɗi ga hoɓe mbawi mon foɗande nafoore walla ɓe kadana mon lor hoɓe penoɓe mbiya ɓartina mon allah walla ɓe tefana mon yawmal qiyama ko ɓuuri labde ko inna allah wahdahu huwa alladi yatawalla amra al ibadi bitadbir
ko Allah woni keɗɗo e affaire jiyaɓe ɓe tagore nde sari o kanko goto jeeyi tagore jeeyi yamirore nafoore lor ko juuɗe makko woni kono noon qalilan ma tadakkarun koolin ndaw ken ko pamɗe ko ciftorto kooli ko onon mbasi durnude ni komin mbiyata ko durnude miijo ma orano nayi orirta ni ɗum tagi aya o ina jeeya komo joopi en mo wi haɗama ɗoftade tagore e o diina so wona ko Allah jippine wahyon hono no yahude e nasara na ɗoftori anduɓe mumen rewoɓe mumen Allah ɓe daknani ɗumen ɓe ɓeyde waya maɓɓe wona dere Allah ɓe karminani ɗumen woodi koɓe dagni Allah wi men nande he canki ittahadu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban fa kullu man ata ahdan kala mo ɗoftin gooto e ñawoore sariya nde Allah jippinani a jaggimo ko Allah ma kala mo ɗofti neɗɗo e ñawoore nde wona Allah yamiri nden ñawoore e jaggi on ko Allah ma jokkude nelaɗo tawtude ɗum ko selli ko feññine diine he ina naati e dendagal ɗum woni sunna makko e ko naati ko ma unzila ilayna ala rasuli ɗum ko jippina e nelaɗo saabu en jamirama yen jokkumo yen ɗoftomo kala ko habri men ko ummi to Allah ko Allah wi noon hono wi wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnasi ko min jippini deftere nde dow ma piranade yimɓe ɓe a laaɓa mbela ɓe fiye wona arabi wona jinne wona malayika wona tagore nde so wona e qur'ana jippinira ka afire inna anzalna ilayka dhikra litubayyina linnasi ma nunzila ilayhim la'allahum yatafakkarun subhanahu wa ta'ala yi nelaɗo wi en innama ana basharun min komi neɗɗo ida amartukum bi shay'in min dinikum fakhudhu bih kala ko jamirmi mono diina mon nangue ari e ken wa ida amartukum bi shay'in min ra'yi siga tawini haalanimon hunde feeram e haqqillam fa ana basharun komi neɗɗo ɗum ɗo siga nelaɗo ƴetti hoorem jaɓi wonde maccuɗo Allah jaɓi wonde neɗɗo feere mum a jaɓa ruttede paamon feere takɗo o kay ruttetaki ɗum tagi simore nde wi simore nde wi kitabun ɗum ɗo ko deftere unzila ilayka nde jippinamama fala yakun wota laato fi sadrika e ɓerde ma harajun ko ɓittimino e deftere nde litundira ɓi nde jippinirama ko ha jertinade mbajoreɗa nde jottinade wa zikra ko nde tan siftinta lil muminin holɓe goni muminin ko ɓen goni wiyaɓe ittabi'u jokke ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u te jokke min dunihi awliya ko wiyete waliyaɓe ko wote jokke ɗum waliyanas ida wali man haga sey mawla heɗen janga qur'an ha hande yimɓe ne titora minen de guura men waliyino toon hol école aji julɓe bidaji gonɗiɗi e nder men enen fulɓe tan bidaji gonɗiɗi e nder men mbiɗen eɗen jogui waliyaɓe hoɗo waliyi wonata bida wona waliyi wooda bida wooda oɗo do ganda wali ko Aboubacry on jiyani ñande yimɓe ɓe murtide nelaɗo maayi nde ɓe cali toftude askal o wi wallahi o dari e yeeso masjidi rasulillah nelaɗo no lewi maayi o wi wallahi kala koɓe tottanno nelaɗo de wuuri nde maɓe tottan ɗum force walla ɓe taƴa dade maɓɓe ɗen totta bareji o woni wali
kono noon wali mo ganduɗa moggoto ko suudu mo yiyetake yontere fof gootol way ko haaju mo liggoto ko konnger so moggi sabu ko naati toon fof yaltata mawla e mbatten haqqillaji ken yimɓe tan eɗinen jooɗi kala men mo bam mum wi hoore mum ko wali billahi so naati suudu yaltata ko naati toon fof noon artata ko ɓolum so laal naati toon no waɗi maaro ngal artata ko ɓolal so naati toon no waɗi tew artata ko ɓolal gandu wona jinnoji ñamata kañum moddata ngala ngal wiye fuu o wiye ko wali juuloyta jama juuloyta jama kañum ko kañum tan so banane ari wiye fuuf so rese ari wiye fuuf so maaro ari wiye fuuf so ɓuuɗ naati toon yaltata wiye ko wali pewɗo o haaju wiyete mawlaye wali ko aboubacry en oumar en ousmane en oumar radonnono khabbab jooɗima e madinal munawwara o wi kam mbabba fergatima Maroc o wi ko min ñawdoyte ɗum janngo so mbabba fergatima Maroc ko min ñawdoyteɓe janngo ko ɗum woni wali oumar ko wali mi haalana monen sifaji ɗi ɗi ɓuri temedere kono mi haalata hen ɗiɗi won burkane goto sumi tan abbe ley tan ne ñaama